الشيطان الرجيم. Naam. Allah wi, "Faman adlamu", alaa ɓurɗo tooñde. Naam. "Mimman kadaba ala Allahi", e on penɗo to Allah. Naam. Wonde Allah ene jogii mo renndi, walla Allah ene jogii ɓiɗɗo. Naam. Ɓurɗo on tooñde kay alaa. Naam. "Wa kazzaba", fenni, "bis-sidqi", Qur'aana. Naam. "Ja'ahu", tuma nde Qur'aana are mum. Naam. Allah wi, "Alaysa fi jahannama", mbele wonaa jahannama maswan woni tapporde, "lil kafirina", wonde heefereɓe. Naam. "Walladi ja'a bis-sidqi." Naam. A nani? On mo ngannduɗaa ene arde goonga Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Naam. "Wa saddaqa bihi." Naam. Eywa, ene goonɗini Qur'aana. Naam. Ɓe ngannduɗaa ene arde goonga. Naam. Ene goonɗini Nelaaɗo Allah. Naam. Mbimi ene, "Wa saddaqa bihi", ene goonɗini goonga o. Naam. Kadi e ɓeen goonɗinɓe mo. Naam. Allah wi, "Ulaa'ika", ɓeen, "humul muttaquuna", ɓeen mbiyetee hulɓe Allah. Naam. Gadduɗo e goonga. Naam. E juulɓe goonɗinɓe Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Naam. Woni, "Walladi jaa bis-sidqi." Naam. On garduɗo e goonga hono Qur'aana. Naam. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ne arde e goonga. Naam. "Walladina saddaqa bihi", e ɓeen ɓe ngannduɗaa ene goonɗini mo ɓe. Naam. E ɓeen goonɗinɓe mo. Naam. Juulɓe ɓe. Allah wi, "Ulaa'ika humul muttaquuna", ko ɓeen mbiyetee hulɓe Allah. Naam. "Lahum", ne woni, "ma yasha'una", keɓe kaaja. Naam. "Inda rabbihim", to joom maɓɓe, "zalika", heɓde ko haaji, heɓde ko yiɗi. Naam. "Jazaa'ul muhsinina", woni njoɓdi moƴƴinɓe e koye mumen. Naam. Ɗum noon ko "li yukaffira Allahu". Naam. Mbele Allah hafra "anhum", ga maɓɓe, "aswa alladi". Naam. Ndeen huunde ɓurnde bonde. Naam. "Amilu", ko ɓe ngolluno. Naam. Mbele Allah yoɓa ɓe ko ɓuri bonde e ko ɓe ngolluno. Naam. "Wa yajziyahum". Naam. O yoɓa ɓe kadi "ajrahum", njoɓdi maɓɓe. Naam. "Bi ahsani alladi". Naam. Ɗum woni "li yukaffira Allahu". Naam. Mbele Allah hafrana "anhum", ga maɓɓe. Naam. "Aswa alladi", ndeen bonannde. Naam. "Amilu", nde ɓe ngolluno. Naam. "Wa yajziyahum", Allah yoɓa ɓe "ajrahum", njoɓdi maɓɓe. Naam. "Bi ahsani alladi", e ko ɓuri he moƴƴude e ndeen huunde, "kanu", nde ɓe laatino, "ya'maluna", ɓe ngolla. Naam. Ko ɓe ngolluno ko e moƴƴude. Naam. Moƴƴere nde ɓe ngolluno nde no wayi heewde moƴƴere ni. Naam. Ko Allah jogori yoɓoyde ɓe ko ɓuri ɗum moƴƴude. Naam. "Alaysa Allahu", mbele wonaa Allah? Naam. "Bi kafin", kañum woni deenoowo, "abdahu", maccuɗo mum. Naam. Mbele wonaa Allah reenata maccuɗo mum? Mbele wonaa Allah yonata maccuɗo mum hono Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam? Naam. "Wa yukhawwifunaka", eɓe kulɓinirma, naam, aan Nelaaɗo Allah, "billadina", e ɗiin jalaŋeeji, "min dunihi", ko wonaa Allah. Naam. Ɓe mbii jalaŋeeji ɗi ma mbare. Naam. Ɓe mbii jalaŋeeji ɗi ma kanɗin. Naam. "Wa man yudlilillahu", kala mo Allah majjini, "fama lahu", alanaa ɗum, "min hadin", mo ene fewna. Naam. "Wa man yahdillahu", mo Allah fewni, naam, "fama lahu", alanaa ɗum, naam, a nani de, "min mudillin", e majjinoowo. Naam. "Alaysa Allahu", mbele wonaa Allah, "bi azizin", naam, kanko woni poolɗo e fiyaaku mum. Naam. Ceerno San salmini ɓe. "Alaysa Allahu", mbele wonaa Allah, "bi azizin", kañum woni poolɗo. Naam. "Zintiqamin", joom leptugol wonande añɓe mum. Naam. "Wala in sa'altahum", wallahi, sa namndima ɓe, "man khalaqa as-samawati wal arda", naam, hol tagɗo asamaan tagi leydi, "la yaqulunna Allahu", maɓe mbi ko Allah tagi. Naam. Bisimilla, haal, mbele wonaa Allah, "bi azizin", kañum woni poolɗo e alhaali mum, "zintiqamin", joom leptugol añɓe. Naam. "Wala in sa'altahum", wallahi, sa namndima ɓe, "man khalaqa as-samawati wal arda", naam, hol tagɗo asamaan tagi leydi, sa namndi on, "la yaqulunna Allahu", ma mbi ko Allah. Naam. Qul, wi ɓe, "Afara'aytum", kabre kam, "ma tad'una", ko ndewoton, "min dunillahi", ko wonaa Allah. Naam. "In aradani Allahu bi durrin", so tawi Allah muuyani kam lor. Naam. "Hal hunna", mbele jalaŋeeji ɗi, "kashifatu durrihi", ene mbaawi huncude lor Allah waɗe am o? Naam. "Aw aradani bi rahmatin", walla so tawi Allah muuyani kam yurmeende. Naam. "Hal hunna", mbele kanji jalaŋeeji ɗi, "mumsikatu rahmati", eɗi mbaawi jaggude yurmeende Allah waasa yettaade mi? Naam. Jawaab mum ko alaa. So tawi Allah muuyani kam bonande, naam, holko jalaŋ waawi heen? So Allah addani kam yurmeende, ko jalaŋ waawi heen? Naam. Wi ɓe, "Hasbi Allahu", yoni Allah kay, "alayhi", koye Allah. Naam. "Hasbi Allahu", yoni kam Allah. Naam. "Alayhi", koye Allah kay, "yatawakkalul mutawakkiluna", kala ɓe ne mbakkiloyo, mbakkiloyo Allah. Naam. Wakkilto e Allah tan ko wakkiliiɓe. Naam. "Wala in sa'altahum." Naam. Fa qul, wi ɓe, "Ya qawmi", e yimɓe am, "i'malu", ngolle, "ala makanatikum", e alhaali mon. Naam. "Inni", no min, "amilun". Naam. Min ne ko mi golloowo e alhaalam, "fa sawfa ta'lamuna", mo on nganndu. Naam. "Man ya'tihi", mo jogori arde mum, "azabun", lepte, "yukhzihi", hiɗi ene koyna ɗum. Wa yahillu, jippo, alayhim azabun, lepte, muqimun, duumiiɗe, hono lepte jeyngol. A nani? Kamɓe noon Allah hoyni ɓe ñande wolde Badri. Inna, no minen, anzalna alayka alkitab, min jippini fewde ma deftere, linnaasi, wonande yimɓe, bil haqqi, e goonga. Faman ihtada, kala mo feewi, fa li nafsihi, ko feewi ko koye mum artata. Wa man dalla, mo majji, fa innama yadillu alayha, o majji ko koye makko artata. Wa ma anta, wonaani an, alayhim, maɓɓe, bi wakilin, ka wakiilu, aɗa waawna ɓe, alaa, a waawantaa ɓe ɓe peew. Allahu, Allah noon, yatawaffal anfusa, Allah woni baroowo pittaali, hiina mawtiha, sahaa nde maayde mum yonti, ko Allah woni baroowo. Wallati lam tamut, kanko woni baroowo kadi e fittaandu ndu maayata, fi manamiha, e ɗoyngol mum. Fittaandu ndu maayata ndu kadi kanko woni baroowo ɗum. Nani de? Yatawaffaha. Yatawaffal anfusa. Allah de ko baroowo pittaali. Allah woni Allah kadi baroowo pittaali, hiina mawtiha, sahaa yonti maayde mum. Fittaandu yonti maayde. Baroowo o ko wiyetee Allah. Tamoowo pittaali sahaa nde leeɓe ngati. Oɗo woni Allah. Min ruuhu noon e nafsu ko gootum tan. Woni haqiqa ko gootum tan. So a nanii noon, sahaa so neɗɗo ɗaaniima, fittaandu ɓameede, ko tawa neɗɗo alaa ko tinata. Min tawa hay huunde tinata, waawaa faltaade, hay so neɗɗo timmii mo anndataa. Ɗum woni ɗoyngol. Ɓargol nder ngol noon, ko nguurndam alaa dille, ngalaa hankadi. Mbimi nguurndam alaa dille, ngalaa, ɗum wiyetee bargol nder. Ɗum woni hankadi joomum maayi haqiiqa. Ɗum woni wallati lam tamut. Kanko woni baroowo fittaandu ndu ngannduɗaa maayataa, fi manamiha, e ɗoyngol mum. Fittaandu ndu maayataa, kanko woni baroowo ɗo e ɗoyngol mum. Woni noon. Ndaa waɗande suudu. So waktu ɗoyngol yonti, o nannga ndu fittaandu kadi ɗaano. Fittaandu maayoru noon, sahaa nde maayde yonti, ɗum kadi ko noon. Wa yumsiku allati qada alayha al-mawta. Wa yumsiku, o jogito, allati, no ndun fittaandu, qada, ndu o ñaawi, alayha, e mum, al-mawta, maayde. Ndun o jogito ɗum. Wa yursilu, o woppa, al-ukhra, wondu ndu, ila ajalin musamman, haa lajal innangal, haa waktu maayde. O wi neldeteendu woppeendu ko fittaandu ndu ngannduɗaa heddotoondu e, mbimi heddotoondu e ɓanndu, woni ko ɗoyngol tan, itteteengol ɗoyngol. Ndun fittaandu wiyetee fittaandu ɗo ɗaanotoondu ndu. Wal mursalatu nafsu tamyizi tabqa biduniha nafsul hayati. Fittaandu faltotoondu ndu, annda nde moƴƴi, annda moƴƴaani, annda ko tiimi mum, ɗum woni kadi aɗa jooɗi, a ɗaanaaki. So a ɗaaniima noon, hankadi hay huunde tinta. No tiima ma anndata, so kala ko won ma anndata. Ila, a nani? Ndun fittaandu la yarudduha ila jasadiha. Ndun so tawi nanngaama, ɗum hankanti ruttata ko e ɓanndu. Saka wuura noon. Ndun so tawi fittaandu maayoru ndu, so ittaama e neɗɗo o, ndun kay hankanti gasi. Mbimi fittaandu ko huunde nde haa ngannduɗaa haawniinde. Wal ma'ana bi qabdil arwahi, e tamgol ruuhuuji, allati, no ɗiin, lam tahdur ajalaha, ajaluha, ɗi laje mumen jontaani, inda nawmiha, ɗoyngol mum zahiran. Mbimi ko dow tan maayata, ɗum ko dow tan maayata. Bi haysu yan'adimu tamyiz wal ihsas. Hankanti waawaa faltaade, waawaa tinde. La baɗinan, wonaa nder. Fa innal hayata wan nafsa noon, wal harakata baqiyatun. Nguurndam e foofaango e dille kam heddo. Kono noon neɗɗo o so tiima ma tinta. Ɗaaniiɗo hono walla. Walidha arafu nawma bi annahu fatratan tabi'iyatan. Ɗum tagi ɓe nganndiri ɗoyngol ko fatra, ngannduɗaa kaawniiɗo dey, tajumu ala shakhsi, bettat tan, a tinata. Yanata ma tan a tinaani. Tamna'u hawasahul harakatu. Haɗa mo. Masalan, a nani de? Dille ɗe, wa aqlahu li idrakin. Haɗa haqqille o heɓtude huunde. Haqqille o alaa ko heɓtata so ɗaaniima wona. Wa amma fi halatil yaqzati, farruhu sariyatun fil jasadi. So tawi noon omo fini, ruuhu makko wona yaade e ɓanndu he. Zahiran wa batinan. Nder e dow fof. Li annaha jismun latifun. Nde wonno ruuhu ko ɓanndu newiindu. O wi safafun mustabakun bil ajsami kasifati. Huunde nanndidaande e ɓalli cukkuɗi, istabakal ma'i bil udi. No ndiyam wayata e leggal ni. No ndiyam gonngal e leggal keccal ni. Noon ɓanndu wayata e neɗɗo. Mbimi aɗa anndi leggal keccal ko ndiyam dey. Kono a waawi wiide ko ɗo ndiyam ɗum hetti. Ruuhu ni ko noon. A waawi wiide ko ɗo hetti e neɗɗo. Ala hay'ati jasadi sahibiha. Noon wayata e ɓanndu joomum. Mbimi ruuhu no leggal, no ndiyam waye e leggal keccal ni. Noon ruuhu waye e ɓanndu neɗɗo. Wa qila maqarruha al qalbu, won wiiɓe alaa. Ruuhu ñiiɓirde mum ko ɓernde. Wa shu'a'uha muqawwamul, ani, muqawwamul jasad ka sham'ati al ka'inati wasda aniyatin. Way kono o wi ñiiɓirde ko ɓernde. Sinƴi ɗi ene ngona e ɓanndu no sonndel gonɗo e hakkunde genndugel weer. Fa asluha fi wasdihi. Lasɗi mum koye kono wa nuruha sara fi jami ajza'i wona. Anndi jooni so tawi meeso wone e nder weer. Anndi woni koye nder weer, kono leer o alaa ɗo hanndi. Ɗum woni ruuhu neɗɗo. Ruuhu ne ko noon waya neɗɗo. Mbi maqarru mum ko ɓernde. Kono fof fof koye nder ɓanndu tan. Ko memɗa fof nan ɗon. Ko memɗa fof. Sa ŋucci hoore nan ɗon. Sa fiye junngo nan ɗon. Sa fiye keeci nan ɗon. Kono maqarru mum kam ko ñiiɓi. A faami walla a faamaani? Inna fi dhalika, wone ɗe geɗe kaalaaɗe, la ayatin, ko dalillaaji ngootimpaagu hattan Allah. Li qawmin, wonande yimɓe, yatafakkaruna, ɓe ne miijo, fa ya'lamuna, ngannda, annal qadira ala zalika, kattanɗo waɗde ɗum ɗo, qadiru alal ba'si, o ndeke ne waawi futti, o ummitinde walla. Kono wo Qurayshun kam la yatafakkaru fi zalika. Quraysh en ko miijaaki ɗum. Am ɗaccu ni, ittakhadhu, ɓe njogitiima, min dunillahi, ko wona Allah. Shufa'a, ɓe ene tefa, ɓe mbi jalaŋeeji ne tefana ɓe to Allah. Qul, wi ɓe. Walaw kana, ma to ɓe tefat. Ma to ɓe tefat, walaw kanu la yamlikuna shay'an. Hay so ɓe njogaaki hay dara e tefoore. Wala ya'qiluna, ngala haqqillaaji, ngannda ko ndewoton ɗumen ko. Qul, wi ɓe Allah, lillahi shafa'atu jami'an. Ko Allah jeyi denndaangal tefoore. Hay gooto tefata so wonaa Allah yamira. Lahu mulku samawati, Allah ene jeyi laamanteeri asamaan, wal ardi, laamanteeri leydi. Summa ilayhi, ko feewde Allah, turja'una, nduttotoɗon. Mbimi koye Allah nduttotoɗon. Wa idha zukira Allahu wahdahu, so tawi Allah gooto haalaama. Ƴeew isma azdar ñorngilo qulubul ladina, ɓerɗe ɓen, la yu'minuna, ɓe ngoonɗinaani, bil akhirati, laakhara. Wa idha zukira alladhina, so tawi haalaama ɓen, min dunihi, ko wona Allah. Ko wayno jalaŋeeji so kaalaama tan, ƴeew idha hum, ndeke yo njiya kamɓe, yastabshiruna, ɓe mbelto. Wi ɓe, Allahumma, e Allah, fatira samawati, an tagɗo asamaan, wal ardi, tagɗo leydi, alimal ghaybi, an gannduɗo ko wirni, wa shahadati, ko seedi, anta tahkumu, an woni ñaawoowo, bayna ibadika, hakkunde jiyaaɓe ma, fima kanu fihi, ko ɓe laati mum, yakhtalifuna, ɓe luura. Walaw anna lilladhina zalamu ma fil ardi jami'an. Walaw anna, hay sinno laataniima, lilladhina, wonande ɓen, zalamu, ɓe ngannduɗaa ko tooñɓe, ma fil ardi, ko woni e leydi, jami'an, denndaangal, hay so laataniima ɓe kamɓe njeyi fof. Wa mislahu, yeru leydi kadi yanti heen, ma'ahu, wonde e leydi, aduna o fof, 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 fof. Ɓe njogoo kamɓe njeyi. Kono ɗum kadi watte duubal kadi ɓe ndokke. Allah wi laftadaw bihi. Ma ɓe cottoro ɗum, ma ɓe cottorto ɗum, min su'il azabi, e bonde lepte, yawmal qiyamati, ñalawma darnga. Hay sinno jooni ni, aduna o no wayni, to fof taw kamɓe njeyi. Kono aduna kadi watte, kadi watte kinel. Kono ɗum kadi sawndine, ɗum kadi fof waɗe kaŋŋe. Ɓe totte wiye on no njeyi. O wi yawmal qiyamati ko ɓe keɓata ko e mettude. Ma ɓe ndokkan ɗum Allah de ɓe cottoro, kono Allah jaɓata. Wa bada lahum, feeñani ɓe, min Allahi, to Allah to, ma lam yakunu, ko ɓe laatanooki, yahtasibuna, ɓe njikka. Wa bada lahum, feeñani ɓe, sayyi'atu, bonandeeji, ma kasabu, ko ɓe paggiti. Naam. Wa haqa bihim, jippi e maɓɓe, ma kanu, ko ɓe laatino, bihi mum, yastahzi, ɓe jalkira. Naam. Fa idha massal insana, so tawi heɓi neɗɗanke, durrun, lor, naam, tan da'ana, o nodda min. Naam. Summa idha khawwalnahu, so min dokki mo ni'matan, ni'ma, naam, minna, ummoraade amen, qala, o wiya, naam, innama utitu, ay dokkirami ɗum ɗo, ala ilmin, naam, koye gandal, naam, anani de, naam, ummoraade Allah. Naam. Bal, ɗaccu ni, hiya, ngol ɗo konngol, naam, fitnatun, ko jarabuya. Naam. Walakinna aktharahum, ay ko heewi e maɓɓe, la ya'lamuna, ngannda ɗum. Naam. Aɗa qaala, haa haali ɗum, alladhina, no ɓeen, min qablihim, adinooɓe ɓe. Naam. Ko wayno Qaaruuna mbino noon. Naam. Yimɓe mum mbiya noon ene mbela. Naam. Kaalino ɗum. Naam. Kono fama aghna anhum, nafaani ɓe noon. Naam. Ma kanu, ko ɓe laatino, yaksibuna, paggito. Naam. Fa asabahum, heɓi ɓe noon, sayyi'atu, bonannde. Naam. Ma kasabu, ko ɓe ngolli. Naam. Walladhina zalamu min ha'ula'i. Naam. Ay ɓeeɗo tooñɓe e ɓeeɗo heefereɓe Qurayshankooɓe. Naam. Ɓeeɗo sa yusibuhum, ma heɓɓe sayyi'atu, bonanndeeji. Naam. Ma kasabu, ko ɓe paggiti. Naam. Wa ma hum, wonaani kamɓe noon, bi mu'jizina. Naam. Keɓe daɗooɓe, naam, lepte Allah. Naam. Aɓe ndaɗata. Naam. Allah wi, awalam ya'lamu, mbele ɓe ngannda, anna Allaha, Allah kay, yabsutu rizqa. Naam. Omo yaññana arsike kay, liman yasha'u, mo haaji yaññande o jarribaade ɗum. Naam. Wa yaqdiru, omo fannana kadi mo wela fannande. Naam. Inna fi dhalika, wone ɗum ɗo. Naam. La ayatin, ko dalillaaji ngootibbaago hattan Allah. Naam. Li qawmin, wonande yimɓe, yu'minuna, ɓe ene gonɗina. Naam. Qul wi ya ibadi alladhina asrafu, e hey moɗon ɓen yimɓe ɓurtuɓe koye mumen. Naam. Ɓurtuɓe ala anfusihim, koye mumen, la taqnatu. Naam. Allah wi hoto piftoɗe. Naam. Holko woni sababu jallade aya o? Naam. Rasulu sallallahu alayhi wa sallam, naam, o nelino e Wahshiyu. Naam. Wahshiyu barnoɗo Hamzatu o. Naam. On wari baba Hamzatu. Naam. Barnoɗo Hamzatu o. Naam. Nelaɗo nele e makko. Naam. Yad'uhu ila al-islam, ene nodda mo yo ara jaɓa Allah. Naam. Fa arsala ilayhi. Naam. O wi, anani. Naam. O nelti fewde nelaɗo Allah. Naam. O wi, kayfa tad'uni ila dinika? Naam. Holko noddirtami fewde diine ma? Naam. Wa anta tazamu, an aɗa wiya. Naam. Aɗa aajo annahu man qatala aw ashraka. Naam. Aw zana yalqa asaman. Wona mbiɗa. Naam. Mbiɗa kala barɗo hoore. Naam. Natat jeyngol. Naam. Mbiɗa dewɗo jalan. Naam. Natat jeyngol. Naam. Mbiɗa jinɗo. Naam. Natat jeyngol. Naam. Yuda aflahul azab. Naam. So wone lepte kadi. Naam. Wi wa ana fa'altu zalika kulluhu. Naam. Ha? Naam. Wa ana fa'altu zalika, naam, kullahu. Naam. Ko fof mi waɗi. Naam. Min mi wari hoore. Naam. Mi jini. Naam. Mi rewi jalan. Mi joni sa wi on ara mi jaɓa diina, hol fayida ɗum? Naam. Ko mi naata jeyngol kadi, ɗaccu mi naata jeyngol tan. Naam. O nelte nelaɗo ɗum ɗo. Naam. Kanko warno Hamza. Naam. Naam. Nelaɗo wi mo, naam, yo wat feere o jaɓa Allah. Naam. O wi, ko holko noddirɗa mi? Naam. I an a wi kala barɗo hoore ko naatowo jeyngol. Naam. A wi kala jinɗo ko naatowo jeyngol. Naam. A wi kala dewowo jalan ko naatowo jeyngol. Naam. Min mi rewi jalan, mi wari hoore, mi jini. Naam. Mbiya yo mi ar mi jaɓa Allah. Naam. So mi jaɓi Allah, hol fayida mum? Naam. Ko mi naatowo jeyngol kadi, ɗaccam ɗo ngonmi ɗo, mi on. Naam. O nelte nelaɗo Allah. Yo. Allah jippini noon, naam, aya goɗɗo, Allah wi, illa man taba wa amana wa amila salihan. Naam. So wona on tuubanɗo Allah, naam, wa amana, gonɗini Allah, naam, wa amila salihan, golli golle moƴƴe, naam, on de kam natta jeyngol. Naam. Fa qala Wahshiyu, naam, hadha shartun sadidun. Naam. Eyyi, ɗum ɗo ko sarɗi cattuɗo. Naam. La alli la aqdiru, min mi wawa ɗum. Naam. Ma tuuba, naam, golla, ma tuub, ma jaɓa Allah, naam, golla ko moƴƴi. Naam. Eyyi, tuubana Allah, golla ko moƴƴi, ɗum ne heewi, ha? Naam. Eywa. Ma gonɗina Allah ha para. Naam. Te kadi golla ko moƴƴi kadi. Naam. Te kadi tuuba kadi. Naam. Ɗum heewi, mi wawa ɗum. On nelti kadi, on nelti e nelaɗo kadi o wawa. Naam. Allah jippini aya goɗɗo. So, naam, tawi o wi so won goɗɗum woodi ko wona ɗum. Naam. Bisimilla, so tawi ko ɗum tan noon, ko, naam, ma neɗɗo tuuba. Naam. Ma neɗɗo jaɓa Allah. Naam. Ma neɗɗo golla golle moƴƴe. Naam. Ɗum mi wawa ɗum. Naam. So tawi won goɗɗum ko woodi ko ɓuri ɗum newaade. Naam. Bisimilla, so ala mi yaha lawlam. Naam. Allah jippini, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi. Naam. Allah de yaafataako, naam, on dendinɗo e makko, on dendinɗo mo ko wona kanko. Naam. Wa yaghfiru noon ma duna zalika liman yasha'u. Naam. Omo yaafo noon ko wona ɗum mo wela yaafaade. Naam. Wahshi wi, naam, arani ba'du fi shubhatin. Naam. Eywa, ɗum ɗo kadi way kono elle way kono. Naam. Elle ne jiiɓi seeɗa, parce que, naam, mi annda an yaghfira li am la. Naam. Tawi ko mo yaafo mo wela. Naam. Eyyi, ɗum noon siira, so, naam, wela kam noon o yaafata ko. Naam. Eyyi, ɗum ha joni min mi faamani ɗum. Min mi, naam, arani. Naam. Accam tan mi deeƴa. Naam. Allah noon jippini oɗo aya. Naam. Allah wi, "Ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim. La taqnatu min rahmatillahi." Ehe mon jiyaaɓe Allah, ɓe ngannduɗaa, eywa, ene ɓurti e koye mumen, ene ngolli, ene mbelsindi golle moƴƴe, ene mbaɗi kala ko boni, ene ngolli. Kala ko boni ene mbaɗi, ene ngolli. Allah wi, hoto piftire yurmeende Allah. La taqnatu min rahmatillahi. Ha? Hoto piftire yurmeende Allah. On sahaa noon nde aaya o jippi, o Nelaaɗo nene makko aaya o. O wi, "A, al ana de la ara shartan." Jooni kam sarɗi alaa. Taade Allah wi ko ngolɗaa ko boni fof, hara fiftu yurmeende Allah no woodi. Tan fa aslama, o jaɓi Allah. Ɗum addi mo jaɓde Allah. Hadhihi al-ayatu ammatun li kulli kafirin wa asin. Oɗo aaya no huttitini keefeero e goofɗo Allah fof. Li anna al-ibrata bi umumi lafzi la bi khususi, wona kanko tan. Alaa ko kala baaɗo no wayni. So tawi anini de fiftaaki yurmeende Allah, jaɓi Allah tan, Allah no waawi yurmaade ɗum. Gasi. Inna Allaha, sabu Allah, yaghfiru zunuba jami'an. Allah ko jaaforooɗo denndaangal bakkatuuji fof. Ɗum noon hoto fiftu ɗe. Allah ne yaafo denndaangal bakkatuuji. Ɗum no hoto fifto. Sabu Rasulu sallallahu alaihi wasallam, "At-taibu mina zanbi kaman la zanba lahu." Neɗɗo tuubanɗo Allah, way kono mo alaa bakkaat ni tan. Sa waɗi bakkaat haa heewi, a tuubani Allah, aan e mo meeɗa waɗde bakkaat fof poti. A yaafaama tan. Wa amma man mata musliman wa lam yatub min zunubihi. Wa amma gonɗo juulɗo, kono noon won bakkatuuji ɗi o waɗatno o maayi. O fa amruhu mufawwidun li rabbihi. O alhaali mum ene boyle e fiya ko Allah. No Allah wela fof. In sha'a ghafara lahu wa in sha'a azabahu. So Allah welaama yaafo mo, so Allah welaama lepta mo bi qadri jurmihi, fodde bakkaat makko, summa yadkhulul jannata, Allah naatna mo aljanna. Wa amma man mata mushrikan, wa amma maayɗo ko keefeero kam tuubanaani Allah, fala yaghfiru lahu, fala yughfaru lahu, o yaafetaake. Allah yaafata ko. Jogorani. Allah wi, "Innahu, Allah, huwal ghafuru, kañum woni jaafotooɗo bakkatuuji, arrahimu, jurmotooɗo. Wa anibu, nduttoɗee, ila rabbikum, feewde e joom mon. Wa aslimu, laɓɓinee golle, lahu, wonande Allah, min qabli, ko adii, an ya'tiyakumul adabu, nde arata e mon lepte. Summa la tunsaruna, on kaɗantaake so on tuubaani. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum." Wattabi'u, ndewe, ahsana, ko ɓuri moƴƴude, ma unzila, ko jippina, ilaykum, feewde e mon, min rabbikum, ummoraade e joom mon, min qabli, ko adii, an ya'tiyakumul adabu, nde arata e mooɗon lepte, baghtatan, ne mbetti, wa antum, no onon, la tash'uruna, taw on tinaani. An taqula, haɗa wiyoyde, nafsun, fittaandu, ya hasrata, e nimsa am, ala ma farrattu, ko mbeltinnoomi, fi janbillahi, to bannge ɗoftaare Allah. Wa in, ko woni, fi, kuntu, mi laatinooma, la mina sakhirina, koye jalkitannooɓe diine njeyaami. Aw taqula, walla fittaandu ndu wiya yawmal qiyamati, ñande darnga, law anna Allaha hadani, sanno Allah fewnino mi e ɗoftaade ɗum, nden mi feewanno, la kuntu, mi laatono ɗon, minal muttaqina, koye anani, koye hulɓe Allah njeyaami. Aw taqula, walla haɗa fittaandu wiyde, aw hina taral azaba, sahaa so tawi fittaandu yii lepte, ndu wiya, law anna li karratan, sanno ene woodanoomi guusorgal feewde to aduna, fa akuna, nde mami laatono minne minal muhsinina, koye moƴƴinɓe. Fa yuqalu lahu min qibalillahi, Allah jaaboo ndu to hoddiro mum. Allah wiya, bala, aha kay, ni a yejjiti. Qad ja'atka, arino e ma, ayati, Qur'anam, woni sababu peewal. Fa kazzabta biha, pennuɗa Qur'ana, wastakbarta, mawnikiniɗa e gonɗinde Allah, wa kunta, laatiɗa, minal kafirina, koye yedduɓe. Wa yawmal qiyamati, ñalawma darnga noon, tara alladhina, yiya ɓeen, kadabu, fennooɓe, alallahi, to Allah, fenɓe to Allah ɓe, holko ɓe peni to Allah? Wiide Allah ene jogii ɓiɗɗo, walla Allah goɗɗo no woodi, fenɓe toon ɓe. Njiyaade, wa yawmal qiyamati, ñalawma darnga de, tara alladhina, njiya ɓeen, kadabu, fennooɓe, alallahi, to Allah, njiya wujuhuhum, jeese maɓɓe, muswaddatun, ene ɓawlina, ene mbi kurum. Ay way kono futuro ndungu ni. Sa yi jeese ne boni, ne mbayi ha bonani. Anani de. Alaysa fi jahannama, mbele wona jahannama masawan woni tapporde lil mutakabbirina, wonande mawnikiniɓe? Jawabu mum, aha kay. Wa yunajji Llahu, Allah danda, alladhina, no ɓen, ittaqaw, ɓe ganduɗa ko rentiɓe keferu. Allah danda ɗumen. Ɓen kam Allah danda bi mafazatihim, e nokku daɗirɗe mumen hono aljanna. Naam. La yamassuhum fiha. Naam. Walla la yamassuhumu suu. Naam. Memata ɓe bonande. Naam. Ay wala hum wonani kamɓe yahzanuna ɓe cuno. Naam. Ɓe cunotaako. Allahu Allah noon khaliqu kulli shay'in. Naam. Allah woni tagoowo kala huunde. Naam. Mbimi Allah tagata kala huunde. Naam. Huwa Allah. Naam. Ala kulli shay'in kala huunde yo huunde. Naam. Wakilun ko boylaaɗo fiyakuuji. Naam. Allah kañum woni wakiilu mum. Naam. Mutasarrifun fihi kayfa yasha'u. Naam. Allah woni, naam, manani dey, naam, wakiilu, naam, woni baɗo ko wela, naam, waɗa no welira. Naam. Lahu maqalidu samawati wal ardi. Naam. Allah woni jogiiɗo coktirɗe asamaane leydi. Naam. Ɗum kañum firlitto heen. Naam. Wa kullu shay'in fi samawati aw il ardi. Naam. Kala ko woni e leydi, naam, Allah jogii coktirgal mum. Naam. Kala ko woni e asamaan, Allah jogii coktirgal mum. Naam. Ruwiya an Usman radiyallahu anhu. Naam. Usman bun Affan annahu sa'ala nabiyya sallallahu alayhi wa sallam. Naam. O meeɗino naamndaade Nelaaɗo Allah ko woni coktirɗe asamaan e leydi. Naam. Nelaaɗo wi mo, "La ilaha illa Allah. Naam. Allahu akbar. Naam. Subhanallahi wa bihamdihi. Naam. Astaghfirullah. Naam. Wa la hawla wa la quwwata illa billah. Naam. Huwal awwalu wal akhiru. Naam. Al zahiru wal batin. Naam. Biyadihi al khayru yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir." Naam. Ko ɗum ɗo wiyetee coktirɗe, naam, asamaan e leydi. Naam. Fa hadhihi al kalimatu mafatihu khaza'in as samawati wal ardi. Naam. Ɗee ɗo coktirɗe, naam, ngoni masalan coktirɗe, naam, magasinaaji asamaan, magasinaaji leydi. Naam. Man takallama biha, naam, futihat lahu, kala kaalɗo ɗi konnguɗi, naam, Allah udditana mo magasinaaji yurmeende mum. Naam. Faami dey? Naam. Woni noon Allah jogii coktirɗe asamaan e leydi. Naam. Toɓo en, puɗi en. Naam. Ewa, anani. Naam. E ko wonaa ɗum. Naam. Woni la ilaha illa Allah. Naam. Allahu akbar. Naam. Subhanallahi. Naam. Wa bihamdihi. Naam. Astaghfirullah. Naam. Wala hawla wala quwwata illa billah. Naam. Wal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Naam. Biyadihi al khayru. Naam. Yuhyi wa yumitu wa ala kulli shay'in qadir. Naam. Ɗum ko. Naam. Walladhina kafaru bi ayati llahi, ɓen yedduɓe ayaaji Allah hono Qur'aana. Naam. Allah wi, ulaa'ika, ɓe kay, humul khasiruna, ɓe mbiyetee pertuɓe. Naam. Qul, wi ɓe, afa ghayra llahi, mbele ko wonaa Allah, ta'muruni, e jamirton mi? Naam. A'budu, yo mi rew, ayyuhal jahiluna, e he mon fuuyɓe. Naam. Onon fuuyɓe ɓe. Naam. Ko ko wonaa Allah mbiyaton yo mi rew. Naam. Wa laqad uhiya ilayka. Naam. Allah wi, wallahi, wahayaama e ma an Nelaaɗo Allah. Naam. Wa ila alladhina, e feewde ɓen, min qablika, adinooɓe ma. Naam. Wallahi, la in ashrakta, sa rewi ko wonaa Allah. Naam. La yahbaɗanna, ma bon, amaluka, golle ma. Naam. Wa la takunanna, ma laato, minal khasirin, koye pertuɓe jeeɗa. Naam. Bal, ɗaccu kay. Naam. Allaha, Allah gooto kay, fa'bud, rew. Naam. Wa kun, laato, minash shakirin, koye mantooɓe neemaaji Allah. Naam. Wa ma qadarullaha, kamɓe heefereɓe ɓe noon. Naam. Ɓe mawninaani Allah haqqa qadrihi, fodde no foti mawnirde ni. Naam. E ma arafu haqqa ma'rifatihi. Ɓe nganndaa haqqe Allah. Naam. Wa ma anani. Naam. Aw ma azzamuhu, ɓe mawninaani Allah. Naam. Kamɓe ɓee ɗo. Naam. Ma qadarullaha haqqa qadrihi. Naam. Wal ardu jami'an. Naam. Leyɗeele jeeɗiɗi ɗe denndaangal fof qabdatuhu koye tamande Allah. Naam. Ko Allah jeyi. Naam. Asamaan o e leydi ndi. Naam. Fof koye pirlitorde Allah jeya. Naam. Yawmal qiyamati, ñalawma darnga, fof koye ñaawore Allah. Naam. Was samawatu, asamaanuuji ɗi ne kadi. Naam. Matwiyatun, kedi denndinteeɗi. Naam. Bi yaminihi, e hattan Allah. Naam. Asamaanuuji ɗi ne kadi ko denndinteeɗi wonande hattan Allah. Naam. Subhanahu, senaade woodani Allah. Naam. Wa ta'ala, o toowi, o mawni, o seniima. Naam. Amma yushrikuuna, ke ɓe ndenndinta e Allah ko wonaa Allah. Naam. Wa nufikha fi suuri. Naam. O wi Allah du wutte. Naam. Allah du ndu wutte. Naam. Wa nufikha wutte. Naam. As-suuri, ana fi suuri. Naam. E Allah du. Naam. Allah ndu wuttaama. Naam. Fa sa'iqa, maaya. Naam. Man fi samawati. Naam. Ɗiin maleykaaji ɗi Allah wanno e asamaan ɗiin fof maaya haa laaɓa, haa laaɓa, haa laaɓa. Naam. Wa man fil ardi, e denndaangal ko woni e leydi, yimɓe e ko wonaa neɗɗo fof. Naam. Maaya haa laaɓa. Naam. Illa man sha Allahu, so wonaa ɓe Allah haaji. Naam. Allah haaji noon, ɓe wiyaama ko huurul iin en. Naam. E wildaanun mukhalladuuna, ɓe ngoni ɓe maayata. Naam. Heddi fof maayata. Naam. Kala ko wonaa Allah. Naam. Ene heen maayata. Naam. Allahu akbar. Naam. Kala ko wuurno e aduna. Naam. Maaya. Naam. Wa yughsha ala man kana mayyitan min qabli. Naam. Kala ko maayno ko adii, naam, ɓeen ne pekkora. Naam. Lakinnahu, naam, huyya fi qabrihi noon. Naam. Kal anbiya'i wa shuhada'i. Tawi ɓe noon ene nguura kono nguurta koye qabriiji mumen. Ko wayno annabaaɓe en sahodinɓe en. Ɓeen ma nguur toon. Kono koye nder qabriiji, ɓe kono maayɓe ni tan wona. Summa nufikha fihi. Allah ndu wutte kadi ukhra, laawol gongol. So ndu wuttaama premier, kala ko wona Allah maayat. Ɗimmol ngol so wuttaama, kala ko maayno wuurta kadi. O wi, ko wayno ko heddoto ko Allah wi ɗo heddo ko. Woni illa man sha Allahu, so wona ko Allah haaji. Ɓeen ɗon wiyaama ko Jibriilu e Mika'ilu, Asrafilu e Azra'ilu, ɓee ɗo nayo. Fa innahum, ɓee ɗo, la yamutuna bin nafkhatil ula. Ɓee ɗo wona e wuttaango arwani ngo maayata, maɓe maay noon. Ko ɓe maayooɓe kam, Jibriilu ma maay, Azra'ilu ma maay, Asrafilu gutto o ma maay, ewa Mika'ilu ma maay. Kono noon, nde wonno Asrafilu kañum wuttata, o ma o wutta kay yimɓe ɓe maaya, haw gayna wuttude yimɓe maaya kan, ka kono no fuɗɗo maayde. Nden kay place o hamnoto seeɗa. Wa innama yamutuna bayna nafkhatayni, ko hakkunde guttaali ɗi ɓe maayata. Lima ruwiya anna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam meeɗino janngude oɗo aaya. Wa nufikha fi suri, o janngi o, fa qalu ya nabiyallahi. Sahaaba ɓe namndimo mbi, annabi Allah, man humul ladina stasna Allahu ta'ala? Hol ɓen ɓe Allah ittisini mbi maayata ɓe? O wi ko Jibril e Mikail, Asrafil e malakul mawti, maleyka maayde o. Fa yaqulu Allahu li malakal mawti. Allah wiya maleyka maayde, ya malakal mawti, e hey ma maleyka maayde, man baqa min khalqi, huwa alam wona. Ma Allah namdo maleyka barowo pittali o. Allah wiya mo, i holko heddi e tagooram he? Ma yi de ko heewi de, ma yi hannde. Holko heddi noon jooni? Ha? Holko heddi? Maleyka maayde o jaabo Allah. Allah ɓuri anndude wona? Allah o wiya, ya Rabbi joomam, baqa Jibrilu, heddi mo maayani hannde ko Jibrilu, e Mika'ilu, e Israfilu, e abdaka da'ifu, abduka da'ifu, malakul mawti. Maccuɗo ma looɗo biyeteeɗo maleyka maayde o. Ɓee ɗo nayo keddi. Kala ko wona ɗum heddaaki. Wona ɓonngu, wona neɗɗo, wona mettellu, wona maleyka. Fof maayi haa laaɓi, haa heddi laamu Allah. Allah gooto e ɗiɗo maleykaaji nayi keddo. Jooni noon Allah namdo maleyka maayde o, wiya ko heddi? O wiya ko kaare, kaare, kaare e min. Allah wiya mo, Azra'ilu. Azra'ilu wiya naam. O wi nanngu fittaandu Israfilu guttornoɗo jooni jooni yimɓe maayo, o nannga fittaandu mum maaya. O wiya nanngu fittaandu Mika'ilu. O nannga fittaandu Mika'ilu, ɓe maaya. O wi ɓe pukko, ɗiɗo maleykaaji ɗi poti kono kaaƴeeje mawɗe, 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 may. Ɗe tullino. Allah wiya Azra'ilu. Azra'ilu wiya naam. O wi aan heddi? Aan hokke, aan hol, aan hole on? O wi jooni de heddi ko ɗiɗo. O wi holɓe? O wi min e Jibrilu. Minen keddi. Allah wiya mo, Azra'ilu, mut, maay. Aan malakal mawti maay. Tan fa yamutu, o wiya o haaca. So o haaci noon, wiyaama so hoddiraama aduna no wonno, ko ɗoon aduna haaɗata. On so haacaango ɗo hulɓinaade ni. Fof alka wona e aduna maayat. O tullino kanko no lelo. Heddo Jibrilu. Jibril kañum e Allah keddi. Jooni, jooni gasa. Aduna ma no hewtini heddiima gooto, ɗiɗo. Jooni gasa. Allahu akbar. Allah wiya Jibrilu, mo heddi? Jibril min. Min jogorɗo maayde o, e aan mo maayata haa alaa ɗo haaɗi o. Allah wiya Jibril, la budda min mawtin, alay sago maaya wadde. Fa yaqa'u, kanko Jibril o yana e leydi. Sajidan, omo sujjani Allah. Yakhfiqu bi janahihi, o ƴetta bibje makko mo tappa e leydi. O wiya, subhanaka rabbi, wa tabaraka wa ta'alayta ya zal jalali wal ikram. Senaade woodanii ma. A toowi, a mawni, a waɗi barke. Aan joom manngu e teddungal. Kanko no tullino o maaya. Heddo laamu Allah. Allah gooto heddi. E gooto heddake. On sahaa, summa nufikha fihi ukhra. Caggal duuɓi 40 wuttaandu kadi wutte. So wuttaango wutti, hankanti wiyaama noon, ko adii wuttaango ngo a wutteteede, toɓo toɓat. Toɓo ngo ummoto ko les al arsi. Toɓo ngo yini. Yo hakkadi pittaali ɗi puɗa no huɗo fuɗirta ni. An kadi yimɓe ɓe ngona e fudde, ngona e fudde, ngona e fudde no huɗo fuɗirta haa neɗɗo wona neɗɗo tan haa timma. Wa kana ibnu Adama ta'kulu al-ardu illa ujubu zanabi. Wiyaama neɗɗo fof kala ko woni e mum gasa. Haa heddo ko wona saɗa rumturu ɗo. Ƴiyel nan ɗon. Ƴiyel ngel way kono yitere mbaɓɓatu ni. Ngel ɗon hay huunde ñaamata ɗum. Ngel heddoto. So neɗɗo ko ɗon fuɗɗitoto. Ɗon futtata. So futti hawa gayni, haa timmi neɗɗo. On saha, Allah yamira maleyka o taw Asrafil wurti. Allah wiya wutto, wutto. An kandi qabri ki seeko neɗɗo ummo daro. So mo wutta noon. So yiɗi yimɓe ngummito. Kanko Asrafilu. Kanko arto wurtude, so wurti o gayni. O dari mo tottiri Allah ndu. O wi ayyatuhal izamul baliyatu. E hey mon ƴiye dappunooɗe. Wal awsalul mutaqaddi'atu. E hey mon ɗaɗi tañnooɗi. Wal a'da'ul mutamazzigatu. E hey mon terɗe ceertunooɗe. Was su'urul muntashiratu. E hey mon leeɓi carinooɗi. Inna Allaha al musawwirul khaliqu. Allah gaamnoowo tagoowo o. Ya'murukunna, o yamiri on, an tajtami'na, yo on ndendu. Li fasli qada'i, sabu ceerudal, sabu ñaawoore, sabu ñaawoore. Pittaali ɗi fof ndenda. On saha summa yunada, on saha nodde, qumu li ardin alal jabbari. Ummoɗe nootoyɗe Allah. Fa yaqumuna, kamɓe fof ɓe ngummo. Ɗum woni Allah wi yakhrujuna min al ajdasi ka annahum jaradun muntashirun. Ɓe njalta e goble, sa yii ne ɓe carorto ni, cikkata ko baɓɓatti. Ay no baɓɓatti mbayata ni, noon ɓe mbayata. Allahu akbar. Woni noon, summa nufikha fihi ukhra, fa idha hum, ndeke yo njiya yimɓe ɓe qawmun ana qiyamun yanzuruna. Njiya yimɓe ene ndari, ene ndaara. Ene ndaara ko jogori waɗeede mumen. Wa asraqatil ardu. Njiya ñande heen leydi ndi jalba. Bi nuuri, sabu annoore rabbiha joomum. Allah feeñan leydi ndi. Eywa, feeñira ñaawde tagoore nde. O wudi alkitaabu, walline ko kayitaaji golleeji. Wa ji'a, adde bin nabiyina, annabaaɓe. Wa shuhada, e seedeeji. E ɓe ene ceerto annabaaɓe njetti ni. O qudiya baynahum, ñaawe ñande heen hakkunde tagoore nde bil haqqi, e goonga. Hum, kamɓe, la yuzlamuna, ɓe tooñataake hay dara. Allah wi wo wuffiyat kullu nafsin. Timminane kala fittaanu ma amila ko golluno. Huwa, ko Allah. A'lamu, kanko ɓuri anndude bima yaf'aluna, kamɓe ko ɓe golluno, Allah ɓuri anndude wona. E ka fala yahtaju ila shahidin, Allah kay hay sa seedaaki ne anndi, hay sa seettaaki. Allah kañum ne anndi tan. So seettaama ne anndi, so seettaaki ne anndi. Wasiqa alladhina kafaru, sogge ñande heen heefereeɓe. Sogge e force. Ila jahannama, fewde jahannama, zumaran. Keɓe dente, dente ceertuɗe. Hatta idha ja'u, futtihat, sokte, abwabuha, damuɗe jahannama ɗe hono étage uji ɗi. Wa qala lahum, wiyana ɓe khazanatuha, maleyka garde o, gardoowo jahannama o. On wiyana ɓe, alam ya'tikum, mbele araano e mooɗon rusulun, nelaaɓe, minkum, jeyaaɓe e mon, yatluna, ɓe ene dursitono, alaykum, e mooɗon, ayati rabbikum, aayeeje joom mon. On dañaano ɓeen. Wa yunzirunakum, ɓe ene jeertinanno on, liqa'a yawmikum haza, kawraangal ñalawma mon oɗo. Mbele alaa arnooɓe e mooɗon, ɓe ene kaalana on ɗum ɗo moƴƴaani, ɗum ɗo ne dagii, ɗum ɗo ne harmi, on dañaano ɓeen. Anndi kay, holko ndewɗon haa ngarɗon e o bone hannde? Hol bone mo ndewɗon? Hol jarabi jarribiiɗo on haa ngarɗon e o bone? Mbele alaa arnooɓe e mooɗon ne mbiyan ɗum ɗo ne harmi, ɗum ɗo moƴƴaani, ɗum ɗo ne dagii, ɗum ɗo moƴƴaani? Alaa arnooɓe ne kaalana on ɗum? Qaalu, ɓe njaabo, bala, aha kay. Ɗum won arnooɓe kay. Walakin ko woni tan, haqqat, jojji, kalimatul azabi, konngol lepte. Ko Allah wonno ma hebbin jahannama ko, ɗum waɗɗiima min. Min ko min dañi bone tan. Ɗum koy waɗɗiima. Alal kafirina, e heefereɓe. Qiila, wiyane, udkhulu abwaaba jahannama. Wiye ɓe naate damuɗe jahannama, étage uji ɗi naate heen. Khalidina. Keɓe ñaawanaaɓe caasal fiiha toon ɓe njaltata. Fa bi'sa, mbos noon, maswa, tapporde. Al mutakabbirina, ɓe ngannduɗaa ko mawnikiniiɓe. Mbos maɓɓe. Wa siiqa alladina, anani de, sogge ɓen, ittaqaw rabbahum, rentiiɓe joomum e newaare. Ɓe ngannduɗaa ko hulnooɓe Allah ɓen cogge, ilal jannati, fewde aljanna, zumaran. Ɓen ne ko dente, dente. Ɓe cogge. Hatta idha ja'uha, haa so ɓe njettiima aljanna o. Wa futtihat abwabuha, damuɗe ɗe coktaama. Wa qala lahum, wiyana ɓe khazanatuha, reenooɓe aljanna ɓe mbiya ɓe, salamun aleykum. Ko woni kisal de wone mooɗon. Fadkhuluha, naate aljanna o. Khalidina, ko on saasooɓe, on ngonta yaltu. Wa qaalu, so ɓe naati. Anndi en kaali jooni jooni jahannama. Kañum soke. Sokirte noon. Ko haa ɓe ngara. Haa waaji ɓe ngara. So ɓe njettiima. Ɓe jeyngol ɓe. Kaso o sokete. Haa naatoowo o yalta, ara yetto. On sahaa uddite. Eywa, mbele ukkungol jahannama ngol waasa suytude. Anndi so tawii suudu no wuli, so udditaama, so ɓooyi tan henndu naatat. Ɗum noon jahannama o uddete haa ɓe njetto. Mbele waasa suyde. Mbele nguleeki waasa suyde. So ɓe ngari tan tawa ne wondi e nguleeki mum cattuki ki, ɓe keɓa ɗum toon. Naatooɓe aljanna ɓe noon, so ngari, dammuɗe ɗe cottete gila ɓe ngaraani. Nde wonnoo koɗo mo korsinɗaa so tawii ari, arde haa damal daro wona e sokteede ene leeli walla. So a ɗaminiima koɗo mo korsinɗaa, naatoya. Koɗo ma horsinaani noon, ma yetto damal uddite. O mo korsinɗaa noon gila yettaaki udditte. En kandi wooda darii ɗon pour haɗa sukaaɓe naatde ne kaljina. Mi yettiima tan naata. A faami de? Nde wonnoo, anndi ko weltaare, fa innaha tuftahu intidara liman yadkhuluha wona. Udditte pour fandaade naatoowo. Lima warada. O wi, Allah wi, wa qala lahum khazanatuha salamun aleykum. Kisal Allah wone mooɗon. Naate. Mbimi kisal Allah kay wone mon. Salamun aleykum tibtum. Fadkhuluha khalidin. Naate aljanna oɗon caasa. Ey sallamtum min kulli makruhin. On kisnaama kala ko moƴƴaani. On wi ɓe tibtum woni on laɓɓinaama. Min danasil ma'asi, hankandi e tuundi goofi Allah. Lima warada annahu ala babil jannati. Wiyaama ɗo damol aljanna ɗo ene ɗon sajratun lekki. Yanba'u, anani. Anani de ene ɓula. Min saaqiha e korle mum aynaani cewle ɗiɗi. Yashrabul mu'minina. Juulɓe ene njara heen. Min ihdahuma heen sewnde wootere. Fatadahhara ajwafuhum. Pulki maɓɓe laaɓa. Wa zalika qawluhu ta'ala wa saqahum rabbuhum sharaban tahuran. Summa yaghtasiluna min al-ukhra, ɓe looto e caangol gonngol ngol. Fatatiba ajsaduhum, ɓalli maɓɓe laaɓa. Fa indaha yaqulu lahum khazanatuha salamun aleykum tibtum. Kisal Allah wone mon, on de on uuri. Fadkhuluha khalidina. So ɓe naati hankandi. Wa qaalu, ɓe mbiya, alhamdulillahi, jettooɗe ngoodani Allah, alladina on sadaqana, goonɗanɗo min wa'adahu, fodoore mum, wa awrahana, o rontini min al arda, aljanna, natabawwa'u, emin jippo min aljannati, aljanna, haysu nasa'u, kala ɗo min mbela. Li annaha kullaha la yukhtaru fiha makanu ala makani. Wiyaama aljanna kala ɗo ngonɗa heen, yiyata bannge goɗɗo. Ɗo ngonɗa ɗo tan cikkata ko ɗon tan weli. Aljannaaji potaani, kono hay gooto anndataa. Kala heen palesel ngel ngonɗa, hay sinno ko way kono Burkina waade Washington ni, a anndataa. Cikkata ko ɗon ɓuri, ko ɓuri ɗon alaa. Ɗo njaaɗa heen fof cikkata ɗon ɓuri welde. Lima warada anna kulla wahidin lahu jannatun la tusafu si'atun wala hasanun. Wiyaama gooto fof naatɗo aljanna ene jogii galle mo ngannduɗaa waawaa, tagaaɗo waawaa sifaade jaajgol mum ɗo tolni. Waawaa sifaade njoonda mum ɗo tolni. Fa yatabawwa'u min jannatihi haysu yasa'u. Kala ɗo wela e nder aljanna makko ko ɗon jippoto. Wala yakhturu bi balihi ghayraha. O suɓotaako, o miijotaako e ɓernde makko ko wonaa ɗum. Ko aljanna mo woni o, o sikkata ko ɓuri ɗum alaa. Fa ni'ma, taare noon, ajru, njoɓdi, al amilina, golluɓe tawde ko ni. Taare ɗum. Allah wi, wa taral malaa'ikata, njiya ñande darnga. Njiya maleykaaji ɗi haffiina. Eɗi piilti min hawlil arshi, e sara al arshi he. Bang yo bang eɗi ndari. Maleykaaji ɗi. Yusabbihuna, eɗi cenna, bihamdi rabbihim, e yettoode joom majji, eɗi mbiya subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi. Maleykaaji ne mbiya noon. Wiyaama so tawi yimɓe ɓe naati aljanna hankanti, mbiya alhamdulillahi alladi khalaqa as-samawati wal arda. Wiyaama noon. Naam. Fa yanbaghi, neɗɗo, ene haanani neɗɗo. Naam. Hamduhu, yettude Allah, fi mabda'i kulli amrin. Naam. Kala ko ƴettuɗa, njetta heen Allah. Naam. Sa gayni kadi, njetta Allah. Naam. Bismillahi, wa qudiya baynahum, ñaawe hakkunde tagoore nde, bil haqqi, e goonga. Naam. Naatooɓe aljanna naata. Naam. Naatooɓe jeyngol naata. Naam. Wa qiila, wiyane alhamdulillahi. Naam. Jettooɗe ngoodani Allah. Naam. Mo ngannduɗaa rabbil alamina, jeyɗo binde. Naam. Jettooɗe ngoodani Allah, jeyɗo binde. Naam. So neɗɗo naati aljanna, nganndi. Naam. Nden weli yettude. Naam.